Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓuri teddunde lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru korka faando tan, rafiiji ma irto. Celluɗo ñawkino, horoɓe jamma rukuji moƴƴino. Allah ɗanata ko jengomata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru nde Iblis ala geɗal, waajo hoore maɗa haade mo fide mo peɗal. Reno kala kene wiye gofal, kene nanuma aljanna waɗum gollal. Gite ma korat, noppi ma korat, hunduko ma horat, terɗe ma korat, juuɗe ma korat, koyɗe ma korat, ɗemngal ma horat, an fof ma horat. Gorel, gorel. Gite korat, hunuko horat, wallahi. Allahu Akbar. Wallahi, o haali ɗo. Tabbata ta bilal. Ɗo ko goonga. Wallahi, ɗo ko goonga. Wallahi. O haali ɗum de, wallahi. Ɗo ko goonga, wallahi. Lewru koorka, wallahi. Ɗo ko goonga, wallahi. Baba. Mbaɗɗa, a selli? Machallah. Yettere Allah. Wonɗa koye janngude? Wallahi, koye janngude. Wallahi. Mbaɗɗa koorka? Wona ko mawɗum kam? Machallah. Yettere Allah. Baba, ko ngonduɗa? Min Moussa. Yirma Moussa? Mbaɗa tampinaani mo de? Mawɗum, mawɗum. Tawi en lornuma kay hoto hoor. Sagi Allah wi koore, kono kadi kala ko lollata neɗɗo kadi o yiɗa ɗum. So tawi ñiirma ne muusa ne tampinma, sa taƴi ñalawma o ala ko bonna. Baba, a gonɗa koye ñaamde? Eyyo, a weto banke ne muusa. Sa anndi en tampinma, aɗa waawi waasde hoorde. Mawɗum, mawɗum, tampinaani ma, mawɗum. Ko lorlata ma kadi, hoto waɗ ɗum. Mawɗum, mawɗum, mi waawi hoorde, mi waawi. Eyi, wadde mbeɗa ɓenna nder. Yo Allah wallu. Say seeɗa. Wona cikkoro on kam mbawi hoorde. Yo waray. Wona cikkoro on mbiya mbajuɗo yimɓe. A ɓurani, an ɓuri kam wonde diin. Jogi defte kaɓe, kaɓe ka ɓurani wonde diin. Wallahi mi ñaamat. Eyi, mi seeni Allah mi ñaamat. Wala ko kay so, wala seeɗa kam, suno jour gor kam. Ay ɗum hen jeeya. Ngakko ɗum mari kam salmini o ga. On mbawi hoorde. Min mi hoori gila. Mi yare duuti. Allah ɗanata ko jengomata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru nde Iblis ala geɗal, waajo hoore maɗa haade mo fide mo peɗal. Reno kala kene wiye gofal, kene nanuma aljanna waɗum gollal.